anani somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne wadima kumba aɗa andi kam ko miijiɗa ko wawa wonde aɗa yeehi ha gaddanɗa kam sambam gadduɗa jaam e galle gila garɗon faade hande mboɗo wuuri gurdam belɗam mbiɗi ñaama mbiɗi haara mbiɗi yiye on kadi e kala saaha somi huccite e samba cikkani ko joni jibinmi ɗum kumba wori miiji ko miijotoɗa ko ay ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe gona ɓe galana ɓe gooda ɓe potani ittudema e sago ma saabu an boni yoni tan samba ne yinma min mboɗo yinma mine tuƴƴeke fawma ko dow komi bombuɗoma mboɗo haɓɓi ma wudi mboɗo haɓɓirma wudere jaago mi sikkani ɓeɗo tiggel e abumiyam sono poti ittudema ɗo walla dérangement ɗo andu galle o ko an jeeyi ko galle ma non mimi tampi vraiment je suis tellement fatiguée et voilà mimi je sais que il m'aime et puis mimi je vous aime mais je peux pas supporter et puis j'ai pris ma décision là je peux pas non ma femme ko fonno haalit ko fombo ma haali ɗum kadi min personnellement awa découragé ade min komi découragé puisque oɗo galle kam vraiment ko so wonano muñal tan tawno e ƴewde nenam tawno vraiment min hooram le premier jour mbammi ɗo mi waldora ɗo mais de toute façon ha joni ko jokkude muñal tan et aussi andude vraiment ko fawre Allah kam kawam direct mi ñum nenam donc alane waɗa so wona muñal c'est tout hane Allah ittan ɗum yimɓe korko hankadi alhamdulillah rabbil alamin ko ɓurno hewde ko ɓenni donc muñen tan continue muñje mais ganda a tampara hunde komi tampani vraiment min je vais essayer de voir mais je n'ai rien yo hanum gaynede dame nde ko jomumen coodida eɗen kaala min kam mboɗo andi mi yiida même pas yiide putain min kam mboɗo andi ko ala fotani ittude ko woodi kadi woni pawe ko fawre Allah ko tuuba horde diwdutako denkottako to neɗɗo noon woni tuppere e nder galle jaɓɓuɗo fof koyngal mum ila ƴiiƴam min hankadi ala ko mbawmi wadde riwotako ko mbalodiri somi riddi wiye mi riddi kosamam somi oppiɗo ne wayno ɓiyam e joom suudu mum voilà c'est pour cela que min j'ai décidé de partir yow j'ai décidé de partir écoute-moi ar continue ni yewtere nde surtout inchallah goppen mam kumba ganda sa waɗi feere nde mbatta nde ok umudo le plus bras s'il vous plaît ganda bonni wune ma won rentigila tabade mi jafuɗa ci jom sulma ɓon robo ɓonɗa robo ɗo ko jas an oko jasɗo ɗum de woni je gurdam ɗiɗo cofel kalmbam yomi jogo gallam yomi jogo ɓiɓɓes ngam min ɗon ko wurde e galle son pewano mbawa wurde galle kurɗo moƴƴam kalten konko onen gueɗe pawɗo e juuɗe Allah tan sababude ɗe ɓoccoɗe ñolɗe jogorɗe fusde juuɗe yimɓe kadi ɗum so ɓoccode enen fof toccina enen fof ɓoccina e place goto an de iɗi ɓoccinede mi jarlal ɓoccinɗomo tan ɓoccinma fode ma gas so komi ñolɗo tan gasata annen kadi ka ñolɗo jaafoɗa laamu ala sonde ko gasata ɗum kay namdinaki ni haalan ɗum hoorema nafi gagal eyyi Kumba sa yi feere pewƴade wuje minen feere hunu ko de yo astaghfirullah kono mana hiya fo ne naafi gila gorko naafige bone debbo saka gorko inde min tawi affaire a muccata kam ko ngal kalamma jelo oɗon ndendi onon manni gansɗo affaire uji mon oɗon kaala minen min pestinaka ɗum ni neɗɗo so woni asakal leñol porama ɓiɓɓe asakal leñol hor ƴa lakar so acce naafi o wonoma ka naafi fada yam lakar an wallahi ko nagge ñaam fof ɗum ñande muynata Samba de an arti te ɓuuri musden fof an yimɓe gonde rewol gorko Samba no ɓonni robbo a wiyani Samba ɓorto o robbo joom suuduma ɓonni robbo joni Samba joni joom suuduma ko sooda robbo o sooda robbo an ɗum aɗa foti sellade ɗum caari kay nani yo waɗa baaɗo ni hucciddema yonti hay hendu kine ene famɗi kono kala mo rewi
waddima hon sa wandane gantuji mum lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraji korka ko farilla ma ne waddima hon sa wandane gantuji mum naflu ganni yoɗa innamal a'malu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum